sabu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa non KZS entreprise ɗillowo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif walo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KZS jehen Vitorigo, anche quando è libertà, come per io devo dire. E Vitorigo, ande tu sei che capi, quanto dimmi da tu sei, da giù da sala deve mi giochi lo sai. Waalaikum salam. Naam. Mbaɗɗa tampere jam tan alhamdulillah no yumma way omay jam mbaɗɗon e Koorka sahru ramadan lewru yurmeni mbaɗon tampere jam tan alhamdulillah barikal guertoɗe eyyi no jogui guertoɗe gertogal gertogal de kewmi yeyden jeere 600 caggal onon ɗum kon hoddiɓe 200 tan ko heddi ko woni sukar ko ko heddi ko woni sukar ko joni mbiɗa yimma min guertoɗe jeetati jeetati eyyi par ce que jango nene mi jogui toute famille galle ɗo eyyi maɗon koora emin koori kay ko kumtari wonata Salla Diaby ewoyo on jogori wadde kumtari goɗɗo ri ayi guertoɗe jeetati ko guertoɗe jeetati ko janggo holon saaha garan tan mamera ɗum subaka Salla Diaby subako ala probléme ma taw mi addiɗo mi fayi ɗum ɗo eyyi mbaɗen jam inchallah inchallah alhamdulillah ndeke arsugo Allah nene hay pulaye arsugo Allah nene hay pulaye caggal min kam ambilaji am de puntat kam kala jaar jippi koye duko tan gonen hay soɓe tottima kalis sappayde hande mo mbaɗa mittono ko leñannoɓe kalis Allah ari ɗo ɗum kam haɗa ma andude mi weltima hen an Allah mi juulante dardi mi juulora takkusan bo ko Allah Vitorigo woppanam ɗo hakkille mi juula mi ara Igo he woppuɗo hakkille ɗo mbi annabi kalis ala ɗum ko firawna kalis ɗum serdi jiɗnoɓe serdi ɓiɗɗo yummum serdi gorka e debbo sagataɓe lutte ladde sababude kalis ɗandiyankoɓe
hande nan toon no mbara koye mumen sababude kalis sa ala hay goto yiiɗa jidde e ma yimɓe natti jiiɗuɗe neɗɗo saabi Allah ɓe jiirta neɗɗo ko sababude kalis neɗɗo waɗa caggal leydi liggo ha ɗeɓe maayi nulduma jawa walla so nuldima ga hay noddude jomum mbiya ɗum mi heeɓi a watta kalis bonni aduna o kono hande mami gollumo ko hulɓini Victor Hugo jonne gila martalli go hakilam ari ko korno ko ande kay cikul même pour toro korno go Victor Hugo moy ma ya segu ya quoi woni Victor Hugo kalis an kalis gertol jenande dum jaggudani cegda ɗum ko firawno kalis ko ɗum bonni aduna baba ɗum bonni aduna Victor Hugo an ka neɗɗo walla ka kaga ɓe gardani ko kalis natti ƴewde jiirugal haalanma CV ma hande kala CV riche hande mi haalanma CV riche Victor Hugo an jikkum ko mbatta ko fof anda ko an anda ko tampume mako anda ko tampume mako Victor Hugo gila nanda duuɓi jeeɗi yumma yalti aduna ɓoyde yumma maayi wuppide men enen ɗiɗo Victor Hugo tan welno mi ƴettuma weddoye makko tan welno mi ƴettuma weddoma Casamance min weddoyta kon Victor Hugo minama no muusa sam ñaami tew ñaama tew sam yari gosi jara gosi Victor Hugo ma rewmanma école privé mi jaɓan moom nannudema e primaire lewru 8000 pendant 7 ans lewru 8000 pendant 7 ans mbo rewanma ɗum ha dañɗa BFM ma jaaɗa colloge fourniture ma ɓurɗo famɗude ɓuri 13000 ala komi waɗani e ma ha université ha Allah nawma université du Victor Hugo jangdema université hay passe min tottanoma mbaɗa haɗa hoora hectare mo tottuma passe jaaɗa guila mbaɗɗa déposé e entreprise o nden hakkille ma o yeehi pourtant guila kangueɗade so welno weddoma so welnoma wonma enfant de la rue way waɗanima enfant de la rue ha hande mi pertani espoir gondumi e ma mbaɗa safra ala to mi nawanima mi nawi Fann mi nawi Rafanel Mbawlo ɗiɗo talke ay oɗo o 200 000 towdirmini capannayyi ujunere ko ponnomi ko jokkitirde ko werande pewdirmi ndeɗo tottumani fof pour yo Allah rokkuma jaam baba so tawi no tollima toon kay après mami rendin ɗum ɗo kalis o mi nawa ɗum de tero ga Oumar Diallo comme ça après o ñotanma ɗum mi waɗanma hen damin a wayat jungo fin an tarkata markata becce puso kadi mon ero jara serke reedu bam an ma yente reedu bam mo way bam ɗum ku abbu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeeygu terrain ji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji laaɓɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobde 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe ballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e mabɓe wona
nandi jiddu hen ko laabi dum yo noddu caggal indicatif walo fendo 33 659 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KZS njehen